aduna ko golle Alassane Abou Saydou Alpha Amadou ñande le 1er janvier 2020 morceau biyeteɗo tabital pulago jayaya modi bilali koye kay sambala koto jawdalle biran so way wuro gelaje Alpha kay Mamoudou demmo yari hara e wondude jama del modi bilali dokkal ɗiɗi dawoji to galle baba ɗo min tawi Diallo Harouna Amadou noddirteɗo Harouna Sira Bortinoto Diallo so jibiyama julde albarka ñalaɗe albarka mbawko albarka ɓulago albarka ndimago Alassane Abou Saydou Alpha Amadou moƴƴo kumpendamari ko jamdi tajori jamde jam ñalla wala pullam gila fulɓe kewali noddi ba Samba Sila Demba Mbaye jamdi tajori jamde jam ñalla wala ñande siyankolle dokkal nayiri e tatiri bambaɗo so Moussa Samba Idi Hamadi Bukka congel laasi mbarodi yaɓɓetake ñiwala kaynako golle gato haala sakito golle Alassane Abou Saydou Alpha Amadou Hammadi cewɗo korle musɗo latale Hammadi kulaɗo koolaɗo curowo carowo nafowo naflowo nanowo nantinowo bawɗo bakkiliɗo e lamɗo subhanahu wa taala Hammadi ɓornotoɗo gomnaɗi gorko pullo baɗɗo boyinga paɗe mum Alassane Abou Saydou Alpha Amadou so neɗɗo joɗima wiyaka hayso darima wiyetaki noddi Diawa Samba Isalo wel Saydou Anti Binta Thilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi Samba Habima bo Malal Samba Thioyo Seydi Salala min Amadou Masoudou Banel Tengel Latombo me Jalal Diawa Abdoulaye Boudi Lowel Saydou Anti Binta Thilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi Diawa Adama Boudi Lowel Saydou Anti Binta Thilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi e wondude Diawa Samba Boudi Lowel Saydou Anti Binta aduna ko ñalade so Demba Saydou Hawa Amadou Boubou Dado pullo so e wondude so Samba Saydou Hawa Amadou Boubou Dado de yero Demba Samba Idi Mamadou Amadou noddirteɗo yero Demba Galanoto pullo de Jajibi Moutar Malik Moutar koto jawdalle biran so way wuro gelaje Alpha kay Mamoudou demmo yari hara Diallo Ceerno Modi Coumba Aset gorko jeguesinajo moƴƴo Diallo Oumar Mamadou Pullo Diallo gorko pullo mo bonnane namarel beeli lele o yejitani buubu yero malal aduna ko ñalade noddi so Dieynaba Saydou Bocar debbo to Mbal Sina Amina helam renam Samba Madam Dade gelode gangal kala ɓuuri bandum welde dade albarka pulago ba Kumba Samba noddirteɗo kumpongel noto Diallo Maymouna Sako mi yejitani ɗum o ko jombajo Waali Amadou noddirteɗo Waali Jawli Diallo ha farakali du nalle sirare wuuri debbo dagay colli oliɗi ñaama ceekoje aduna ko golle weli tan ko wawta Alassane Abou Saydou Alpha Amadou albarka pulago albarka ndimago albarka andude hoore muɗum nde albarka wiyete ko moƴƴo tawe ko moƴƴo nde albarka wiyete ko dimo tawe ko dimo nde noddi Diallo Dieynaba Mamadou Ndudori korka pullo Diallo ko ñande fati galle Allah aduna ko ñalade weli tan ko wawta so Alassane Abou Saydou Alpha Amadou koni tan woni wurde jamdi tajori jamde jam ñalla wala noddi mboɗeri siide jalañague ñawda ñalade Hammadi ɓi Hammadi o noddi Mbaye Ibrahima yero Kalidou Demba albarka ñande tigui dande weedu kono mi haalde haɓetake haalata bonka sartata sirlu ɓiɓɓe ñamakalaje ñagotoɓe Mbaye Ousmane yero Kalidou Demba téléphone aji ɗi coni hakkude makko e buubu yero malal immade Sambi Kittoy yottade kay Sambala hawa manda ujunnaje nogas mbuɗu mi weeɓi to haala kono weeɓane golle aduna ko golle so golle gorko boni darja mum boni jikke mum boni Alassane Abou Saydou Alpha Amadou
pullo albarka pulak albarka dimak pullo hawre sore ko ni tan woni wuur so neɗɗo wuuri yo wurde bandu men ɓe gurdam maɗam no woodi nafoore hoorema ene woodi nafoore banda en ɓe ene woodi nafoore buubi yero malal en noddi taaniraɓe ngora malal Samba Thioyo Seydi Salala min Amadou Massoudou Banel Tengel Latombo me jaalal kan Sara Alaji Samba ngora malal Samba Thioyo kan Demba Alaji Samba ngora malal Samba Thioyo e kan Yero Alaji Samba ngora malal Samba Thioyo kan Abdoul Alaji Samba ngora malal Samba Thioyo kan Isa Alaji Samba ngora malal Samba Thioyo Modi Alaji Samba ngora malal Samba Thioyo kan Samba Hammadi ngora malal Samba Thioyo e kan Modi Alhaji Hammadi ngora malal Samba Thioyo kan Diallo kan Kodel Abdallah ngora malal Samba Thioyo e kan Demba Abdallah ngora malal Samba Thioyo kan Diallo kan Samba Alhaji Isa ngora malal Samba Thioyo ko nyande boggile wonno Abdoulaye Modi ngora malal Samba Thioyo e Samba Modi ngora malal Samba Thioyo kan Diallo kono albarka kan Hama Ñaaga ngora malal Samba Thioyo kan Samba Ñaaga ngora malal Samba Thioyo kan Umar Makka Mabo malal Samba Thioyo Seydi Salala min Amadou Massoudou Banel Tengel Latombo me jaalal Diallo yero koli yero bojo noddirteɗo yero mayna noto Diallo Hamma jaga koli on gorko pullo mi yejitani ɗum Diallo Demba Beydari Hamadi Makka pullo Diallo e wondude Diallo Hamma Samba Diata kono albarka Diallo Ahmad Samba Diata Diallo Baydi Samba Oumar aduna ko golle weli tan ko wawde Diallo Oumar Sampayla Samba Demba Salli Modi Makka Dewa Jawli pullo Diallo jamdi tajori jamde jam ñalla wala weli ko wawde Alassane Abou Saydou Alpha Amadou so neɗɗo jooɗima wiyaka hay so darima wiyatake noddi Bari Samba Goudia noddirteɗo Samba Kocel noto Boulal Bela